Weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to nawela matama jammela tiggere nima kundela wudduru tokomaji siwi fimbo kon waktu yoni ha to dow e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men bato jagorɗe hanki hoorejo leydi Sénégal ƴetti pellital ustude kala kene wiye nguura ko wayno nebam kame sukara ha e maaro kala to leydi Mauritanie étudiaji Mauritanie naɓe finoɓe to écrine erima laamu leydi mumen yiddeɓe ko leydi mabɓe nde wata faabadeɓe oɗo saaha e caɗele kure gonɗe toona to leydi Mali nelaɗo CEDEAO yettima hanki to Bamako wodañi joɗodade e hoorejo leydi ndi woni Assimi Goïta kam yoga e pelle gam yurnitade oɗo saaha caɗele taweteɗe e nder leydi Mali to leydi Guinée Conakry caggal hanki nde ɓe keeɓi ɓatake giwruɗe diplomatie goto mo Ukraine taweteɗo Dakar ɓe kolliti hen mette mabɓe kalata haydara hakkude Russie kam e Ukraine to leydi Côte d'Ivoire caggal balɗe ɗiɗi nde tañno ko fate banggue kuɓɓama kaggolade mo leydi Côte d'Ivoire Ñalawma hannde o fuɗɗitima golle muɗum kabaruuji men manawena to Burkina Faso Nigéria kame Libye ha fayna to RCA Ghana kame Cameroun ha to Tchad ma en jaha to Ukraine to kure e bomboje kala goni gulɗe jawa musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen musidɓe tedduɓe taweteɓe funnague hirnague rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye ari e meɗen jam garɗo e men woni golel tayya ko ha ko iwru ko en toon to koridinoro ari ko safrude e wallidde on jaaɗo ha jotti e koyɗi muɗum woni wofɗi gorel toya ko ha ko moƴƴugo waw ko wurtinde neɗɗo ha artirma e cagatago maɗa gorel toya ene safra ƴiƴam ene sukkita ɗaɗi ha tentinono en joguiɗo cardiaque walla joguiɗo AVC gorel te ene yawrani o mo nangata taare ustoraɗo gorago moƴƴitini ƴiƴam maɗa ha ƴiƴam ma watta dogde e nder ɗaɗi maɗa an kala ha jiitoɗa e hoore maɗa gorel te mo ɗaɗi mum piɓi ha ƴiƴam mum dogata e nder ɓandu mum kala saɗa yara ha ko gorel te ma dugnu ƴiƴam ma kala so tawi ka joɗinoɗo walla ka tuggotoɗo walla ka tuƴiɗo ha mbatta yaade haajuma mbatta yaade juma jokkude en ɗam yogay haajuji ma kala jokkodir e gorel teya sa yiɗi hebde gorel teya nototoma ko biyeteɗo Mamadou Ngaydo toon to juude guuriki mbatta ko 00221 77 128 23 46 walla so tawi koto Mauritanie toon to Nouakchott jokkodirta koye Boye Niass 00222 47 85 20 96 so tawi ko toon to leydi Côte d'Ivoire Abidjan Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 so tawi koto États-Unis d'Amérique to New York jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business mbatta ko +1 34 77 01 56 77 so tawi noon ko toon to leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda mbatta ko 00337 82 33 80 55 so tawi noon ko site internet mbatta ko www.korelteya.com ɓeɗo tonggole kala hen mo jokkodirɗa leydi ndi gonɗa kala sa jokkodira e mabɓe neɗɗo mabɓe ne ɗon ma heɓen ko ɓuuri labde mbadden dando faade gorela taya kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawnde nogase joyi colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mine ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo mon a Seydou Abouba garteten koye catal heblo sukaɓe Afrique ngal leydi Congo Brazzaville kame Pointe Noire kala ɓe teddinira ɓe tintinira dendagal bandiraɓe taweteɓe to Congo kala ɓe jogui jonde nde ɓe jogori joɗade ɗum noon ko alet ɓawo janggo so jomiraɗo haaji kala noon jiɗɗo tawtorede dokkodirta koye ɗeɗo hen tonggode mbawa jokkodire mabɓe karanma hotoɓe mbaɗata batuji mabɓe ko fate banggue heblo sukaɓe Afrique hakkude Congo mo Pointe Noire kam ene wondi e Brazzaville kala mbatta ko 0 666 43 82 89 notatama ko biyeteɗo Issa Camara walla mbaɗa 05 055 53 26 36 notatama ko biyeteɗo Ceerno Ɗaha Kane walla mbaɗa 044 90 02 17 notatama ko biyeteɗo Demba Dia ɗum noon nottoɗen heblo sukaɓe Afrique toon to leydi Congo ñande alet paɗoɗo henno so jomiraɗo haaji kabaruuji mene ɗemngal pulaar batu jagorɗe hanki mawɗo leydi Sénégal nani wonande gulali ɓiɓɓe Sénégal naɓe ko kalanno jamma e ñalawma kala gam hollirde oɗo saaha guura kane seeri no fewi yiddeɓe ko nde gueɗe ɗe kala gustate mawɗo leydi onon holliti ko wayno maaro sukara kame nebam kala ɗeɗo hen gueɗe kala ko fatuno e banggue pawdi ndi duwagne fawanno so tawi jomumen gaddi ittama ha laaɓi ɗum fo noon ko beele wonande ɓiɓɓe leydi ni mbawa tinde koye mumen ngol ustugol noon so tawi woni koto wonno maaro kilo goto ne yahanno ha buuɗi capanɗe jeegom oɗo saa noon kilo artirama ha buuɗi capanɗe joyyi e joyyi mbuɗu so tawi noon ko maaro ko wona rifime so tawi noon ko litere nebam ne yahanno ha temedere ne yahanno ha temedde ɗiɗi e capanɗe nayyi mbuɗu oɗo saaha noon litere nebam artirama ha temedde ɗiɗi e buuɗi nogas so tawi noon ko sukara oɗo saaha artirama ha temedere e buuɗi nogas ittama hen a buuɗi joyya ɗum noon woni jababu ustugola so tawi noon ko maaro ko wona maaro parfumé ene yeyeteno ujunnaje tati mbuɗu oɗo saaha artirama ha ujunnaje ɗiɗi e temedde jeeɗiɗi e buuɗi joyye temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyya mbuɗu ɗum woni ko artira oɗo saaha beele yimɓeɓe kala mbawa yitade hen koye mumena ha joni to Sénégal keddorɗen gartaten ko fate banggue gartaten koko fate banggue Union Afrique mawɗo leydi Sénégal kam woni gardiɗo hannde o Union africaine kanko woni kankone wonde Moussa Faki Mahamad hankiɓe erima wonande leydi Russie nde wawata dartinde ɗeɗo hen kure e bomboje ko ɓuuri yawde gam ɗoftade wonande jeytari leydi Ukraine ɗum noon ene hani nde moni kala noddata jaam e salade ko fate banggue ɗiɗo hen kareli musɗi hande o gondi hakkude Ukraine kam e leydi Russie jonde ko fate banggue kaldigala hebanade dakamo Madina Gounas ɗum noon ko ñande nayyi lewru fandu ndu nden jonde noon yuɓɓinama ñalawma hanki o jonde wattu nden jonde taw ko jonde yuɓɓinade ko heɓade nden jonde noon ganduɗa ko hebanade daka battowo capanɗe jeetati goho lawol taw kadi tawtorede jagorɗo gueɗe nder leydi kame dia cingol laamu woni Abdullaahi Dioma kono ne kadi tambiɗo konngol galle woni kam tambiɗo konngol Madina Gounas woni ceerno Ibnu Oumar Ba ɗen golle noon ma huccene kadi laamu ngo ma addu hen ndenka e kisal mawka no fewi gam hebanade daka hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e ɗiɗi jogorɗo wadde lewru fandu ndu nayyi muɗum so jomiraɗo haaji ha joni ko Sénégal keddotoɗen ko fate banggue jangde hanki ɓen élevaɓe janggoɓe kame jinnaɓe men kala e ɓen yarlitiɓe tawtorede ngoɗon seppo kala ɓe ceppi hanki gam hollirde yidde mabɓe ko ɓamtare jaam yidde mabɓe ko janggude ɓe jiiɗa joɗade ɓe jiiɗa kadi perdude ko fati e banggue ɓamtare mabɓe ɓe jiiɗi ko laamu ngu nde wawata wallodirde
e ɓen jannginoɓe kala caɗeele niɓɓere wonde hakkunde jannginoɓe kamɓe laamu ngu kala wawa iwde ha laaɓa kamɓene oɗo saaha ɓe mbawa o janngude no ɓe jiiɗi janngirde ni no ɓe jiiɗi janngirde ni ko nden jonde fonnode wadde hanki hakkunde wonande catal biyetengal G7 ɓen syndicat ji natanɓe hofgo juuɗe kene wona joni lebbi jondi no fewi hakkunde mabɓe eɗen jagorɗe kalfinade ko fate banggue kaldigal jangde leydi Sénégal hanki fonno wonde jonde mabɓe jondire noon dirtinoma hano comme ñalawma hannde woni maɓe jooɗoɗo ko wonde kala ma en gartoy so tawi nandirala waɗi hakkunde ɓen jannginoɓe kam ene wondi e laamu leydi Sénégal to Sénégal wonande to Sénégal to jafuɗon to Sénégal keddana joni garteten koyona ɓoccitinoɗo kene wona joni duuɓi 5 wo dogi kaso taw kadi wo dumbano koto kaso mo Sédhiou gila tan hitande ujunnaji 217 ko nden o wawno yulde fallantere duusɗo sokonoɗo wonande duus oɗon koɗon tigui o dañño wadde e ladde wo dogi inde makko Baydi Puy duuɓi 5 omo woni e Weltaare makko e Kulol omo ɓocciti e kaso o wiyama tebɗe ɗo hen balɗe to Diourbel taw kadi omo jogui fo carte d'identité mo waɗa garde à vue ɗon ɗo Diourbel ɗo gam faddemo ruttitade toon to kaso mo dogno ha joni koye Sénégal kedre garteten koye maire Dakar keso woni Barthélémy Dias waɗi hanki jilluji mum yoga e galleji khalifaɓe diine taweteɗe Dakar jillu ngu noon ko yillade distodirde e khalifaɓe diine ɓe kala ittodirde mabɓe kumpa e jardeɓe wonande nde ummini oɗo hen campagne gam yiddemo ardade mairie ndi oɗo saaha jomiraɗo rokkimo mairie ndi wo yillima yoga e galleji diine gam oɗo saaha wadde hen ñagade hen dowuji ko fati e banggue ɗeɗon golle ɗe o rokka haalane haale gassani ko fate banggue juma mo karaka ɗum ko caggal nde worɓe ɗiɗo betta toon ne mbaɗa yahata yimɓe ko fewani ñalawma hanki o ko worɓe ɗiɗo woɗɓe kadi kañumen ne betta to filawo mo Guédiawaye ñalawma nangue hoore kelew ene mbaɗa toon yahata yimɓe caggal kayde yimɓe hewɓe gaari mbawi tigui nangudeɓe kamɓe ɓe nangaɓe noon ɓe tottama police mo wahina Nimzat oɗo saaha aɓe tawe e juuɗe ɓeɗon polisaɓe gam teskede wonande ɗeɗo gueɗe patta e nder leydi ndi caggal e kala saaha woni hen ene nangue yogay nokkuji taw ne mbaɗa gueɗe ɗe aada yarani ha joni koye Sénégal kedorɗen gartaten koko fate garten jahaten ko ha toon to weeli ngara ko fo douanier goto mo ganduɗa ɓorniɗo teni douane waɗi hoore mum ko douane taw wona douane kam fella e ladde caggal nde o fella e ladde yinnodemo noon ko jaggude wonande ɓen wujjittoɓe ene taƴa leɗɗe wooda ko dañi mumen tene ɓoyani ko inni ɓiyi ko caggal nde wiye nde ɗon ladde ɓen joguitiɓe armeji taƴoɓe leɗɗe e suuɗayde ko ɓen dañi felludemo kural e keecingal kural noon accanimo haw wasi ɗon fittandu makko ɓen yahoɓe boli mumen tawi omo leeli e nder ladde he omo wasi fittanu makko wo jeeya noon koye nokku biteɗo Humena ko wona ɗum ko noon gendarme brigade de la jeune taweteɗo e nokku biteɗo Kali Fouron ko ɓen guittiɗon ɓandu makko nayimo to hôpital mo Tambacounda ngam loskoji ɓeyde hena jeheten ko ha toon to Saint-Louis dargueje dande maayo gorko jaranoɗo e duuɓi 60 kam warti e ballal ɓoggol caggal nde o haɓɓi ɗum o welti koye balcon ha o yalti aduna jeeyi sababu noon ko tawtorede mo ñawore sukaɓe makko ɗiɗo tuumaɓe ene mbaɗi viol debbo goto ɗum noon waɗi ko toon to département mo Podor nde caggal nde ɓen gadda toon to Ndara ñawore nde noon fonno wonde ko alarba hecci hanki o caggal nde ñawore nde dirtina nde o ari tawtorede o yi sukaɓe makko ɓe noon no mbaɗira molet nde molitira ni muusimo ha ɓurti noon ɗum nanguimo kamdam ha ɓurti accanimo ha o warti kankoɗon mawɗo ɗo saaha loskoji ene jokki hen to Touba caggal nde duwaña ridduno wona nde biteɗo Cheikh Ndiaye Gueye dognowo doroka taw dognata ko poɗɗe kame gueɗe kala caggal nde duwañi riddunoma haw wasi en fittanu makko e nder nduɗon dogdu caggal noon addi haala mawka e nder Touba ha ganduɗa khalifa général mo Mouride hollitini hen metti mum no fewi yamirino wonande douane yo yaltu wuuro teddungo ha laaɓa caggal mum noon douane waɗino seti mum timmuɗo gam yaade juuroyademo itti kene wona 1,500,000
franc CFA fawi jungo makko nde wata rokkande jinnaɓe wonande on basɗo fittanu men nder nduɗon dogdu kono kadi ɓe ɗoftima konngol oɗon ɓe ɗoftima konngol oɗon khalifa onon hollitino ma naw oɗon duwañ badɗo ngal ɗon badalo ha yeeso suudu ñawore kono ɗon ɗum ene gasa taw ngol konngol wo hayti wo itti ɗum komba padanoɗo no feewi taw ko lamba hakkunde bal hakkunde modulo kame ama balde on komba noon jogorno wadde ko 13 lewru mars fanduɗo hen ndu kono hollitama hanki on komba hayti wadde ɗum ko caggal modulo ene gañi wona cilluɗo no feewi docteur makko holliti o wawata sippirede kono kadi ko komba ɓurnoɗo fadede ko fate banggue ndafo coronavirus ujunere e temedere e capanɗe jeenayi e jeegom woni ƴewdaɓe tawani jogui oɗo hen boros ko 14 neɗɗo 14 hen neɗɗo goto ko memodirnoɓe joguinoɗo oɗon ñaw 13 heddiɓe ko rabaɓe anda ka raɓɓe ɗumen kene foto wonde no gase tatu neɗɗo keeɓi cellal men yimɓe ɗiɗo ene tampi no feewi sen giwi to leydi Sénégal paadena koto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie gila tan lewru uto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasa gila nden woni tan gila tan 2020 gila nden Mauritanie meeɗa joɗade ñalawma taw winditaki ñaw coronavirus so wona kikiɗe hanki o kene foto wonde ujunere e temedde jeetato e jeegomo neɗɗo woni ƴewdaɓe hay goto tawaka ene jogui oɗo hen boros ngol woni go Mauritanie limde wonande winditaki ni mayɗo ni ñawɗo oɗon ñaw coronavirus kono kadi hollitama 15 ɓen wonnoɓe cuuɗi safara keeɓi cellal mumen kene foto wonde capanɗe jeenayi oɗo sahane tawi cuuɗi gam hebde cellal mumen gila noon ñawo naati leydi Mauritanie ha yettiɗo o yoɓima kene foto wonde pittali temedde jeenayi e capanɗe jeeɗiɗi neɗɗo taw derguiti pittali mabɓe ko ñaw coronavirus jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie holliti ene heeɓo gam yuɓɓinde ko fate banggue vaccin ɗum noon ko 5 lewru fanduɗo hen ndu haɓade kala kene wiye ñaw mo ene jeeya sababu kanko debbo dañjemo ko wiyete cancer du col de l'utérus ɗum noon ko ñande 5 mars gam yuɓɓinde ko fate banggue fesade nden fesade noon ne sohla hen kene fotta wonde capanɗe 5 ujunere suka debbo taw ko jaaraw duuɓi jeenayi ha fayenma duuɓi 14 gam haɓade oɗon ñaw haade mum ɓeydade ƴellitade e nder leydi Mauritanie étudiant ji janggoɓe Mauritanaɓe taweteɓe to Ukraine ɓe erima wonande laamu leydi Mauritanie nde wawata fabadeɓe gam teskadeɓe leyɗele arabeɓe hewɓe garin toon gaddi laaɗe diwoje gam fabade ɓesgoji mumen kamɓe noon oɗon saaha ɓe goni e kaya mbeya musɗo no fewi ɓe ñaguima laamu leydi Mauritanie nde wawata fabadeɓe jagorɗo taaridi mo leydi Mauritanie dartini golle société ji ɗiɗi gollotoɓe ko fate banggue kanŋe yilotoɓe kanŋe e nder nokku biteɗo Chami noon e tawi nder région mo Asfaria ɗo dartinama jeeyi sababu noon kono ɓe gasirtani moƴƴata e taaridi ala hen kala koɓe ɗofti kuule ɗen jamiraɗe jillo hoorejo leydi Rwanda woni Paul Kagame jillo makko gasi ha laaɓi kikiɗe hanki o to nokshota lamorgo leydi Mauritanie caggal kay nde o duumodi seeɗa hakkude makko e nando makko hoorejo leydi Mauritanie ciifande jonde ciifama toon ko fate banggue kene ƴellita hakkude leyɗele ɗiɗɗe kaynen koɓe ɓuuri haalde no fewi ko fate banggue nden kay kisal Sahel e hoore muɗum kono kadi ɓe garti yaadude toon to ñiɓirde 5 Sahel gam ƴewde ndeɗo hen fedde hono nde wawata heptinirede nde ɓuuri wawde darade e nder e windere nde kala ha moni kala wawa tigui wadde hen doole mum ha nden fedde wawa habtade addude jaam e kisala e nder Sahel e hoore muɗum jonde hakkude jagorɗo jangde towde woni Amal Cheikh hakkude makko e Cellal wonande hakkude makko e Cellal wiyeteɓe Croix Rouge international ɓe windere jonde nde noon ko subaka hannde aljuma kaldigal ko fate banggue beele université duɗal jaaɓi hattirdigal leydi Mauritanie ne wawa lowede hen jangde ko fate banggue potal kam ene wondi e haqqe neɗɗo e windere nde kala kene foto wonde andinde ɓen janggoɓe ko fate banggue droit fodde neɗɗo e nder windere nde kala yoga kadi e gueɗe goɗɗe kala nde lowete e jangde he ha ɓuura ƴellitade ɓen janggoɓe ganda gueɗe kewɗe taw ko sarɗiyeji dosɗe e nder windere nde kala to Mauritanie jagorɗo
Mauritanie jafuɗona Mauritanie najo goto kan woni jaggaɗo taw jaggimo ko armée Khalifa Haftar mo Libi kanko non wo jagga koto nokku biyeteɗo Tabrouk kanko on Mauritanie najo biyeteɗo yibba ala katawi wo jeeya koto nokku biyeteɗo Fachal ne tawi e nder région mo Bassikno o jagga ko ton to Libi to Tabrouk jaggimo ko koninkoɓe ɓe Haftar kono kadi ɓe kolliti ɓe loska e maggo loskoji luggi no fewi ngam ƴewde holkoɓe nanguirimo e oɗon diwana e holko waɗanno e oɗon fannu hol pelle ɗe o wondi oɗon a gorkajo kono noon laamu leydi Mauritanie haydara ala taw ko jabti hen taw yaltinum ko jayde leydi Mauritanie jagorɗo awo mo leydi Mauritanie yuɓɓini jonde hakkude muɗum e ambassadeur mo leydi Algérie nden jonde noon ko jonde kaldigal hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe jonde kaldigal hakkunde leyɗe ɗe ko fate banggue awo maje kadde leydi Mauritanie ko wona ɗum konon udditgol ɓoggol taw ganduɗa ko navire mo ene yaaha hakkunde Nouakchott kame Alger ɗum noon walla hakkunde Nouadhibou e hoore mum kame Alger ngol ɓoggol noon jagorɗo jeygu mo leydi Algérie woni Issa Bakay hollitino ma uddi ɗum ko ɓuuri yawde ñalawma hanki onon wo holliti wonande ngol ɓoggol darima kono kadi ngam newnude jokkodiral hakkunde Mauritanie kam ene wondi Algérie ngam kadi ɓeydude produit ji Algérie e nder leydi Mauritanie ɗum ko caggal nde ɓe guddino lawol mabɓe taw kadi ngol lawol ko toon to Tunduf ha fayna to Zouérate ngam moƴƴinde ngol lawol ha yettoyo to Sénégal kame Afrique kala beele Mauritanie wawa tigui wawde taccinde gueɗe mum ha ɓuura wawde ƴellitade. Kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Kettode kabaruuji mon e nder windere nde kala wonande jayde Weltaare TV Weltaare ɓiɓɓe fulɓe ne ɓuura ɓattade mon kala ɗo gonɗon e nder windere nde kala ngam addande mon kabaruuji laaɓɗi laaɓtuɗi nde tawno humpitade ɓuuri humpede to leydi Mali paɗen Goodluck Jonathan gonnoɗo hoorejo leydi Nigéria yettima hanki to bowal laaɗi diwoje ngal Modibo Keita Sénou hanki noon wodañi joɗodade e hoorejo leydi ndi woni colonel Assimi Goïta ngam kaldigal mbete CEDEAO ma jab duuɓi 5 warande ɓen transition ko kolliti ko walla ala ko e wonde kala kamɓe ɓe ngari ko kaldigal kala hen ko wawi gasde maɓe tiggo ha tiiɗe ɓe nawtana ɗum wonande CEDEAO ko ɓen mbawi rokkirde hen yiyande muma nden jonde noon ene fada hen gueɗe kewɗe no fewi ko fate banggue hakkude Union africaine CEDEAO kame loñi kala ma gadda hen jiyande mum ɗum ko caggal wonande nde Algérie holli noon heeɓi ngam dogde koyɗe jaam hakkude CEDEAO kame leydi Mali Algérie noon kañum yaltinno miijo mum ko lebbi 16 goɗɗi nde wawata ɓeydede ko wona ɗum kono nana aka Fuado gardiɗo CEDEAO yaltinno ko lebbi 12 ko wona ɗum konon wonande lundo kañumenne kollitno ko lebbi 9 ko wawi hen wonde kala eɗen gandi landaji lundo kollitino ñande 25 lewru mars ko nden manda wonande ɓeɗo hen laamu transition fonno gasde ha laaɓa so tawi kay yuɓɓinama sumgoji 27 nduɗo hen lewru ko nden ɓe kolliti ɓe nattat gonɗinde laamu transition ha laaɓa e nder leydi Mali ko wona ɗum konon ɓe kolliti ɓe tawtortake hay jonde wotere lomtiɗo Hammadi Boli eɗen gandi lomtiɗo Hamidou Boli dokkonoɗo balɗe 3 yo e laltu leydi Mali taw ko joɗinoɗo CEDEAO to Bamako ɗum noon ko ñande 25 octobre lomtiɗo biteɗo Mario Gomis ganda jeeyaɗo toon to Kavera kañumne hanki yaltini kongonum holliti wonande ittude sanction mo leydi Mali yowa oɗo saha mo gonen fawaki tan e CEDEAO fawaki tan e Mali fawi koye kamɓe ɗiɗo kala laamu transition kame CEDEAO kala nde moni kala jaɓata wadde kaldigal hakkude mum e goɗɗo ha gueɗe kala ɓuura wawde yuɓɓude gila tan to Abidjan ko toon wonande landaji 6 ndendini doole men mbaɗi catal gotal ɓe inniri ngal catal noon ko fasso dambe woni woni MFD ɗum noon ɓe kolliti ɓe erima oɗon coalition ko yidde kay oɗo saha
kamɓe ne gembade yidde wiide laamu ngu yo arte juuɗe civil ko ɓuri yawde so tawi noon woni nogas e jeeɗiɗi février sumgoji juɓɓinaka ɓe mbawi rokkude laamu transition tan ko lebbi jeegom ɗin lebbi jeegom so mayi gasi ɓe gonta heptin laamu transition ha joni to mali keddoɗena jaam e kisal nana tan ɓosa ene arda seeɗa seeɗa to hakkude leydi to ɗum noon ko teskede wuuro wiyetego mare bogo oɗo saaha wonande finoɓe toon ɓe puɗɗima yaltude seeɗa ne ngama ene lemo ene poofi kenal lakkitare no fotiri kala ɗum noon armée leydi mali ɓe koninkoɓe faama ñande nogas e gondude hen e lewru ndiwo mabɓe ka hinde hélicoptère diwi to bowal laaɗe diwoje ngal am boɗejo sévaré mofti noon kadi yaɓande ngoɗon wuuro ne nawi carton ngaji jonɗi no fewi woni hen ko guura kam ene wondi e leɗɗe cafroɗe ne yaade colonel karim tarawore ngam o saaha safrude yimɓe hewɓe lorinoɓe toon e gueɗe kewɗe ngakkuɗoje toon kala laamu ngu holliti ma ɓuur ɓattade ha jomumen ɓuura yitude koye mummen nden kay kisal teskede ne ngakke bamako neɗɗo o e jawdi mum kala oɗo saaha goni koye kulol mangol no fewi ɗum jeeyi sababu noon police holliti oɗo saaha koko ɓuuri ɓeydade ɓattade ɓiɓɓe leydi ndi no fewi ɗum ko jamma hanki o sanga 3 heures du matin ɓe jilloyi to jeere madina nde bamako ɓe mbawi jaggude kene foto wonde nogas e jeenayo neɗɗo mo yahata haaji mum jahowo tan ko fotti kala yaltina laaɓi walla yaltina jaasi kono noon kadi ɓe nanggui motoje jonde no fewi ɓe kolliti e kala ñalawma ko ɓenni maɓe ɓuur ɓattade ɓiɓɓe leydi ndi kala sen gewi to leydi mali koto guine konakiri paɗen kef ɗum ko caggal nde eri wonande ɓattake giwɗo to diplomatie mabɓe taweteɗo to Dakar ambassadeur nde windi Ɓataake wonande laamu transition no leydi Guinée nde wawatta e sofnude no fewi wonande jango ngu leydi Russie waɗi e Ukraine sifti noon oɗon gandi Guinée e leydi Russie ne ɓattodiri no fewi ha wona seeɗa ɓe kollitino kamɓe Ukraine wonande travers diplomatie mabɓe taweteɗo to Dakar kono noon jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Guinée yonani ɗum woni Marisanda Kouyaté yonnani ɗum no fewi holko saabi Ɓataake o rewoyi ha Dakar holko saabi Ɓataake o tappaka tan rewi e mabɓe kamɓe koɓe leydi timmudi no fewi wona hay leydi gotine wawnaɓe ngam sofnude wonande ko Russie waɗi ko ɗum noon oɗo saaha kamɓene wona ɗum ɓe jowi kala kene wiye consul taweteɗo e nder leydi mabɓe taw ko golle Ukraine faade e nder leydi Guinée ko wala ɗum ko noon kene wona temedde nayo ɓiɗɗo Guinée najo ene wuuri toon to Ukraine sen gewi to leydi Guinée paɗena koto leydi Côte d'Ivoire balɗe ɗiɗi dillani haydara kaggulade mo Abidjan on kaggulade noon woni port autonome mo Abidjan gollaki jeeyi sababu konde navigate goto rewi e nder canal mo viridi on canal noon ɓoggol kuura ko ɗon rewno dañi ferade ngol ɗon ɓoggol addi noon ko pira ha ganduɗa machine ngaji kewɗi kay ɓosata dillata so wona niɓɓere caggal noon nde fewnita ñalawma hannde o golle puɗɗitima to kaggulade mo Abidjan to Abidjan keddoren ha joni Grand Bassam étudiaji ɗiɗi taw ko janggoɓe université mo o foy Boigné tawete to Cocody yanoɓe ɓuftoyade ɓuftinde ɓalli mumen toon to Grand Bassam plage ko toon ɓe jooli guila tan 19 ndu lewru haɗo no gonden ɓalli mabɓe jiitaka tene kadi maayo ngo wokki tani ɓe taw wiyede sukaɓe ne bifte e nder Côte d'Ivoire hoore mum police gonɗinano ɗum kono ɓe ndewidima cukalel gotel majjunogel ɓe jiiti ɗum toon to Divoya ɓe kolliti maɓe jokku loskoji mabɓe oɗon fannu haɓe ganda so tawi biftede no woodi walla ala sukaɓe majjat tan jantoya banggueji goɗɗi kono ɓe ɗeɓani gonɗinde taw wonande biftogol ene woodi e nder leydi ndi sen gewi toon to Côte d'Ivoire koto Burkina Faso paɗen to Burkina Faso police fawi jungo mum e ɓen yoga e yahoɓe taw ko guyka e sayseɓe ɗum ko caggal teskede Wagadugu ne heewi wuyɓe ɓe jeeya juuɗe mumen kene foto wonde bandiji jeegomo taw ko wuyɓe jaggama ne hen debbo jarowo e duuɓi 50 heddiɓe ko hakkude duuɓi 21 fayenma duuɓi 40 ko wona ɗum ko noon dorog kewɗo nanggama mabɓe kono ne kadi ne wondi
e poɗɗe contrefaçon kewɗo teɓama e mabɓe Nigéria gouvernement mum holliti wonande ɓen finoɓe Nigéria naɓe wonɓe toon to Ukraine nde mbawata yaltude mbasata yaltude gona tan e nder kuɓeji mumen haaɓe daña ɓosel wawde arande yimɓe mabɓe garana yimɓe mabɓe kono noon yimɓe mabɓe hewɓe wonɓe toon ko jukiɓe hewɓe hen ero laamu leydi mumen nde wawata fabaɗe ɗumen kono noon kadi ganam jagorɗo hakkude leyɗele erima ɓiɓɓe gananaɓe taweteɓe toon to kef nde mbawata suuɗade tan e nokkuji men mbasa feñde haaɓe daña mosel wawde arandeɓe tolliɓi batu hanki gam suɓade gouvernement keso wattidi ko coupure courant kame piyanɗe ɓutte no fewi on jagorɗo hoorejo kame yimɓe mum kala jaltinira koye demel tokosel waɗani mayɗo waɗani gañiɗo kono kam hunde no gasiri ni ne soofi ha ɓurti wonno fandare mabɓe ko yidde suɓade wadde conseil ko mbiyata haute conseil taw ko jonde towde suɓade ho jagorɗo suwade hoorejo jagorɗo kesso hade mabɓe yahoyde sungoji tijjaɗi to RCA balɗe tati koɓe nanga kamɓe ɓen mintoreɓe koni koɓe leydi France nanga koto bowal laaɗi di waji ngal bangui gam tumedeɓe ɓe jinno ko nder guidde laamu leydi ndi ko wona ɗum ko noon caggal nde procureur hollinno ma uddite hen losko yango no fewi loni kame ambassadeur mo leydi France irinama nde ɓe ɗaccitte ko ɓuuri yawde ñalawma hanki o ɓe keeɓi jeytari koye mabɓe to RCA Mankeur Ndiaye Sénégal najo toɗɗonoɗo yo ardo cetal bitengal MINUSCA mo loni manda mum gasi ha laaɓi oɗo saaha lomtimo ko rwandaise goto biteɗo Valentina ko on noon fuɗɗima golle muɗɗum to leydi Cameroun ko fate banggue contrôle militaire kame gendarme aɓe to nokku biyeteɗo Adamo Wa ɓe nangi toon kene fotto wonde capanɗe jeenayo taw ko jaaho mo wona haaji mum kadi ɓe nangi hen armée ji kewɗi no fewi ɓe tetti ɗumen hen ko wona ɗum konon ɓe kolliti hen jeenayo jeeya koye hoddiɓe mabɓe leyɗele hoddiɓe mabɓe hen joyo noon ko ɓurnoɓe yiilede to banggue armée leydi ndi ɓe tetti toon armée jondi kame motoji kewɗi no fewi taw kadi ɓen jaggaɓe kala ɓe tuuma koye gueɗe ɗe ndewani lawol joyo taw ko humanitaire en kamen goni biftaɓe toon to Cameroun taw kadi ɓe bifta koye galle mabɓe ɗo ɓe gonno nokkureɗo photocole hen goto jeeya ko toon to Côte d'Ivoire wi noon ko MSF woni médecin sans frontiére to Tchad Mouhammad Idrissa Etno woni ɓi gonnoɗo hoorejo leydi ndi o holliti kanko hoorejo leydi ndi wonande o wasi konin koɓe joyi ɗum noon koye fiyande to lac mo Tchad woni maayo Tchad ko toon ɓe mbasi pittal mabɓe nokku bireɗo kayga Kinjiriya toon ɓe mbasi pittal mabɓe ɗum noon ko pelɓodiral hakkude Boko Haram kam e konin koɓe mabɓe kabaruuji men mbatinoɗen ko toon to Ukraine gila hanki piyande gulɗe jaw musɗe kam e bomboje e misilaji kala joraɗi e nder yoga e gure Ukraine ɗum nan ko hakkude Russie kam Ukraine ɗum ko caggal nde Vladimir Poutine holliti wonande ma wat guerre muɗum oɗo saha on guerre noon leyɗele kewɗe mettini Amérique Europe kam e nokkuji goɗɗi kala kolliti en metti mum ko wanan ko Russie heeɓi sanction ngaji jonɗi no fewi ko fate banggue boñuji mum taweteɗi to Amérique ko noonne kadi ko fate banggue Europe e hoore mum kañumne yaltini ŋaccali mum gam holliti banggue mo heedi o ma ŋaccu no fewi ko wona ɗum ko noon ñalawma hannde o koni koɓe leydi Russie naati leydi Ukraine no fewi aɓe jaɓani kef woni lamorgo leydi ndi ko wona ɗum ko noon fiyande hanki nde jeeyi sababu ha kene fota wonde 137 neɗɗo mbasi en pittali mumen 316 neɗɗo gañi ɓen kene wona 100 neɗɗo oɗo saaha fuɗɗima dogde capital ngal gam suttoyade banggueji goɗɗi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruuji garandena kikiɗe hannde o ɗo yeeso andede ko musidɗo moon guiɗo mon sehili moon Sar Abdullaahi Saar ñalawma janggo so jomiraɗo haaji ko musidɗo moon Ali Abouba yo jaam Allah hira nena ketkima laki jaam